Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e arde jokkilo windande eɗen janga windande men ɗimmire tawde Allah wallino en gandi ko wiyete masɗe pular joni jangeten ko masete ko jangete ko ɗi mbasen heñade mbasen heppude jinmi ko jangde so yettima tan hankadi kala ko winda ka jangowo kala ko jiɗɗa windude ka bindowo ɗum noon ko e sarɗi sa nani ko kalanmami ko a jaɓi ko kalanmami ko a heddima hen a rewi caggal a heƴani yeeso joni certa e majjere bindol joni certa e majjere yiyande bindol inchallahu taala tawde en jangguino limtongo woni ko wiyete masɗe pular laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe durtaɗe ɗon ɗiggi ɓenni joni garen kadi janggen goɗɗum kadi ɓeydo hen ko janginte ko yiɗa ko yo won cudol tan aɗa yawa tan jawen settude e jangde nde on saaha ko jangeten ko ɓuura welde janginde bisimillah garen alluwa men nani garen ɗo ƴetten ɗo henne kayɗen mbaɗa bindi mbaɗen ha ɗo jippinen ɗum ha ɗo moƴƴi hande eɗen janga ko wiyete ay ba ko jangete e ba e hewde ko ni foti wadde a andi ba ngara ha hedo ɗo ngara gadda ɓa ay ɓanani so ɗiggi ngara ha hedo ɗo gadda ɗon ca jaha ha hedo ɗo daroɗa gadda ɗon da jaha ha hedo ɗo gadda ɗon ɗa gasi en keɓi ɗo joyde mataw jippoɗen less kadi ha ɗo henni keɓen ɗo kadi ko wiyete fa ay fa ɓennen yeeso ha hedo ɗo mbaɗen ɗo henne ga ay wala ga garen ha hedo ɗo mbaɗen ɗon ha ay jihen ha hedo ɗo mbaɗen ɗon ja jehen ha yeeso mbaɗen ɗon ka joyi gari ɗo katen hande jonon ponden bindi meɗen gasi gaddi etten oɗo gaddemmo ɗo yetten oɗo nemo ha ɗo e yooɗa yetten oɗo ni nemo ha fote oɗo gasi ay nde ɗo windande en keeɓi hen sappo en tampani wadde mbaɗani mbiya win dan nde ɗiɗi nani goo o wonno ko jangude masɗe pular wadde windande hande nde eɗen jangi hen kadi sappo beele jawa ɗum wawde ñalawma goto na wawo hen ngara mbaɗa daniyenne ganden ko oɗo tan wiyete ba gasi mi windamo mi jangamo hami wawamo mi winda mi janga so ɗiggi
mi alay ngal ɗo ala kulal mi wiya ɓa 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 hami anda ɓa o windirte mi ndaara ɗum mi winda ɗum mi ndaara mi winda haa mi anda ɗiggi mi ara ɗo mbiya ca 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 mi janga hami waawa mi windito ɗum so ɗiggi mi ara ɗo mi wiya da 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 hami ana waawi da o on sahaa kadi mi winda ɗum so gasi mi waɗa ɗo ni ɗa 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 mi andi ɗa no windirte gasi mi heɓi 5 kadi mi jokka noon ɗiggi mi ala ga mi wiya kadi fa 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 hami anda fa o mi ƴeewa fa o no windirani windira noon hami waawa fa so ɗiggi mi fuɗɗo arda ga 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 hami anda ga o no windirte mi jokka noon kadi mi ara ɗo mi wiya ha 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 hami anda ha no windirte mi winda so ɗiggi mi ara ɗo mi wiya ja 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 hami anda no windirte mi fuɗɗo noon arda ɗo mi wiya ka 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 gasi mi wiya ɗo noon ko windande ɗo woni win ɗo haaɗi dan ko ɗo haaɗi nde ɗo haaɗi waɗa wiye windande ɗo woni ɗiɗi ɓiire nde ɗiɗi nani wadde adine nde wonno ko masɗe ɗe wadde joni alkule ɗeɗo masete masɗe so ngari koye ɗeɗo natata nde janngo wadde hande en keeɓi 10 a yaawi ñalawma gooto janga mbaawa alkule 10 codol nden noon jangde ma yaawi no mbatta ngara ɗo mbaɗani mbiya ɗo woni ba ɗo woni ɓa ɗo woni ca ɗo woni da ɗo woni ɗa janga joyɗi ha ɗigginaaɗi subaka kikiɗo o dawra kirnataɗa ɗo fa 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 ga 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 ha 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 ja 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 ka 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 so gasi noon ngara momta ko woni hen ko alluwal ma ngal wawa yodde ayi hankadi a andi itta ko woni hen ko ha laaɓa hankadi ɗe gandaɗe wonti alluwal kuccita e alluwal maɗa janga mbawa ɗum wajitade ayi nani gasi ayi ngal laaɓi ceer joni joni noon mbaɗani ba ɓa ca da ɗa a heɓi 5 so ɗiggi noon ngara noon mbiya fa ga ha ja ka hankadi a dañi 10 ma a tampani ñalawma gooto ɗiggi a wawi ɗum jangude a wawi ɗum windude on saha 10 ma yanta e 5 dow ɗi ñalawma 2 balɗe 2 keɓɗa 10 ayi a yaawi coddol ma gasi joni noon ngara momta ko woni hen ko ha laaɓa ceer ngara noon janggen hankadi en gandi en kollama gasi heddi ko janggen bisimilla janggen
ba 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 ɗo woni ba ba ɓa noon kofaɗo kofaɗo ɗo hofaaki ɗon hofi ɓa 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 so ɗiggi ngaraɗo ca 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 so ɗiggi da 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 so ɗiggi ɗa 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 ay ɗo kofal ngal ɗo addi wiya ɗa ga hofaaki ɗo hofaaki ko da hofatako kono ɗa noon e dane nendi serniɓe kofa ga wonta ɗa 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 wadde a heɓi joyi ba ba ɓa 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 ca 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 da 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 ɗa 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 fa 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 ga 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 ha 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 ja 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 ka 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 wadde ɗo ay ɗo woni ba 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 ɗo ko ɓa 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 ɗo ko ca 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 ɗo ko da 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 ɗo ko ɗa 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 ngaraɗo fa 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 ngaraɗo ga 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 ngaraɗo ha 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 ngaraɗo ja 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 ngaraɗo ka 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 wadde windande ɗiɗi nanɗon on timmini windande moɗon heddi ko ƴetton kuɗi moɗon mbañirton windande moɗon jangon mbawon on keɓi ɗo alkule 10 yente masɗe mon 5 wadde balɗe mon 2 on keɓi hen 15 32 so 15 yalti hen a woɗɗoyani a woɗɗoyi kay yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen an jiɗɗo jangude bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo wiya ngara joɓa jangine ɗa ngara joɓa jangine ɗa jobdini walla min hami mbawa wadde ko mbaɗata ko min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion nafata noon ko mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon onon wonɓe YouTube mbaɗe hen balle moɗon onon wonɓe Facebook mbaɗe hen balle mon onon jangoɓe hen kala mbaɗon wonde mbaɗe hen balle mon e jingere mon mbawon jangude ene yetto on e nokkuji moɗon oɗon janga oɗon mbawa nden noon balle jingue mbaɗo noon ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li mbaɗa hen yetto on saha no gara mbiya on jarama jokke golle min beltima sella an jiɗɗona kadi ɗo ndewata gara kala indema yettodema min nama duɗal toon duɗal ngal ɓural jangguirde so nannama waɗama lien o waɗama vidéo o waɗama alluwal ngal ɗum ɓurta yawde wawde jangguirde WhatsApp ɓuuri yawde jangguirde internet to
tonga ma connexion wooda nde mbawa janngude. ɗo noon so addama e nder fedde to e nder groupe to lombama toon ɗon ma waw tan naatde nanna e portable maɗa ñifa connexion maɗa gona e janguirde haqqille maɗa so ɗiggi hankkadi jokka goɗɗum ko arata yeeso. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, salam.